Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere en calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala kisal ɓural nden ka e yajede yo duumo e men bi jaahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam. Hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV e kala saha en garti hande yewtere men nde gowɗe wadde kala saha ɗo e Ayawo Weltare TV eɗen jara bandiraɓe men yonɓe taweteɓe to YouTube ko nonne kadi ha toon to Facebook waɗoɓe golle payodinde nde tawno hettotoɓe ko ene waɗanin nafoore no fewi. Hande noon jiɗen haalde koko wiyete ɓamtare. Ɓamtare gorko, ɓamtare debbo, ɓamtare suka. Sabu leydi wawa ɓamtade ɗon ɗo sukaɓe mum wummaki. Eɗen jetti Allah subhanahu wa ta'ala noon tuma nde yonta o ummi gila hanki taw hande arani ɓe naterade jeehi ɗaɓɓoyi. Kono ganden mahdi wona kam tan ɓamtata leydi, wona kam tan ɓamtata leñol. En jetti Allah noon gure men mahama ha yooɗi, kono noon ittani tampere. Mahdi ko hunde moƴƴude, goto men kala yo dañ hoɗorde moƴƴere ɗo wawi moftade mofta hen ɓesgu mum. Kono ko wawi foftinde en ko golle jaltuɗe e miijoji taw ene wawa kadi memade e jungo. Ko jimmi wiide hande so tawi hande a ari ko woni nder leydi Sénégal, kala waktu mo jiɗɗa yarde kosam ɓiroɗam a heɓat. Société goto mi haalata inde nde kam yahata ene jogui nayyi ɗi ganduɗa nagge kala ene wawi ɓirde litre uji ɓuuri 10 subaka e kekiɗe taw ko nayyi kewɗi ɓe jogui, taw ganduɗa ɗiɗo hen nayyi so ɓirama watte ko ɓiroɗam haydara ɓeydetake hen fewni ha feewa waɗe bidon ngaji hippe sare e yoga e magasin uji cooda ɗum taw ganda diwata balɗe sappo tawa gasi kala kadi ɓe gaddi goɗɗam ɓe jambatti fewnude kosam pendaɗam. Ene mbiyanno feere fendi fedande, kono hande woɗɓe naftorima nden feere ha batti fendude pedande mbaɗa hen sukara pewna cakiri jillodira hen pewna ha feewa waɗe supermarché ji mawɗi. Kala nde kelɗiɗa sa naati supermarché cooda ñama jahabol ma taw wona tampa wona haydara. Koye oɗo sifa jinmi yo en nayoro seeɗa e nder nokkuji men, sabu en jii wayno ɓohe watte condi waɗe paquet aji muɗum. Sa yiɗi yarde joni joni ɓumna ɗam ɓohe a adda tan ceelta mbaɗa e karaf ma walla mbaɗa e horde ma gurwa he seeɗa wona ɓohe wayno kosam mbaɗa hen ko ɓuuɓi walla mbaɗa hen sugar ma walla jarda noon. Ko hunde hewde nafoore taw wona ɗo ñalla ɓuccude taw aɗa ñalla muccude ɓohe ene tampinno. Ko hunde hande nde jiiɗa ko wayno hande jaɓɓe fof fewna waɗa siroji nanɗo e nder leydi ndi oɗon ndaara ko hono men en pewni ɗum. Hande so tawi en duttini miijoji ma en towga karalle mawɗe ko fate banggue kenkeli ba wattede condi no comme Lipton fewni ha fewa waɗe station mum a soda tan jara. Ataye ko hono noon ko société ji pewnata ɗum. En jii hande société ji ndiyam pewna ndiyam kala sifa mbaadi ndiyam yimɓe ne coodani jara ene siwlisi ne laaɓi ala digiderde ala haydara. Eɗen jogui leydi, eɗen jogui nangue, eɗen jogui sagatade, eɗen jogui jawdi orori, eɗen jogui maaje. Oɗo saaha mo goni ɗen jii liɗɗi catti, liɗɗi satti no feewi. So en jiiɗi hande dañde liɗɗi ko maɗi giwra en ha risa tool, walla ɗi giwra en ha selwi, walla ɗi giwra en ha Nouadhibou walla Nouakchott walla ni ha Gambie, wonen giwra en ha Mbour ngam faade dowri ndi. Ko saɗende mawde wiiden eɗen guura lingu yaboy warango ko juuti taw ko galas jogui ɗum. Taw ganduɗa hande eɗen mbawi ittude mburu e farine yoga e kuuɗi pewnen ha feewa mbannen koye men ñamde liɗɗi taw eɗen mbawanede liɗɗi waɗɗi fayida, mbawen yeeyde, mbawen sodde, naften koye meɗen.
sabu ngendiji men ɗe so tawi en daranaki ko fate banggue développement ɗo wi en daranaki ko fate banggue développement ɗo e duuɓi seeɗa garoji ma société ji ngar e men darano e nder nokkuji men ko fate banggue développement tawra ko mbawɗen hen hande en jii sa naati ko wayno supermarché ji mawɗi ma taw toon caakiri fewnadi ha fewi ne toon ne ɓumna ma taw toon karaweje pewnaɗe ene mbiyata follere hanki so dande ma saali walla ronki fewnitade walla hoori beele daña vitamine en cofnanno follere hande en jii ko wayno société ji jaggoji follere cofna ɗum kama ɗum mbaɗa ɗum jiwuji ne jeeye en jii hande ko wayno fruit ji ko wayno jus mangue en jii ɗum e nder Casamance en jii ko wayno hande jarteɗam taw ko jilɗam sukara ko wayno guyaf ko wayno gueɗe goɗɗe ko wayno banane enenne hande o hanki eɗen joguino mumi eɗen joguino mango ko wayno hanti wiide en mangoli ni mbaɗine jeyge cammen ɗum ƴakkani waɗi kosam walla guittira ɗon ne waɗi kosam walla mumoɗa eɗen gandi gueɗe kala goti eɗen joguino kode ñebbe eɗen jogui munko eɗen jogui gueɗe ha mbaynori ɗe ganduɗa eɗen mbawi ɓulnade haqqillaji men mbatten ɗum conele jaaduɗe e jamanu taw ko bawɗe ɓoyde ha mbatten yeyde alay saago noon yontaɓe hande walla yonta hande o hoore mum miijo hol développement kesso mo mbawɗen wadde e nder rewji men ha mbawen dañde feelo ɓamtare taw windete hen ko ɗemgal men ngal taw ne wawa yadde jamanu holno dardeten gueɗe goɗɗe hande ene ɓamti e nder rendoji ko ɗum saabi noon mbiɗen rendo wawa ɓamtade musidɓe tedduɓe gaga henna ɓiɓɓe ngoɗon rendo sukaɓe ngo rendo yonta ngoɗon rendo ɓulnaki hol gueɗe poɗɗe waɗede hande saabu hande so tawi a naati lappol palol dande maayo ngol rewo a naati hande ko wayno lappol palol dande maayo ngol worgo a fayi mayel gambi ayi fellenma ayi ha ñooro ayi ha masina ayi ha jombuko ayi ha e nokkuji ɗi kala a ruttima kadi a arti ha e hakkude leydi he ko wayno mbiyen Jolof Ranérou ha fayma Linguére hoore mum kono kadi so en kaali ko wayno ɓundu ko wayno Fuladu ko wayno Welingar e nokkuji goɗɗi kala so en ƴeewine tiiɗi hande o gueɗe ɗe kutorɗe nde ñamateɗe taw ko enen ngarɗinta ɗum ko hunde sattude no feewi kalmi ko gueɗe hande jaaduɗe e jamanu batteɗe e nder frigoji mofte taw ganandi cohluɗa foof a soodat hande sa ari ko wayno guure lamorɗe mawɗe ɗe kala nde jiɗɗa liwgo a heɓat sa he woni supermarché ji ma to ɗon liɗɗi ma taw guertoɗe ɓumnaɗe ma taw ne fewna taw ganduɗa ko pewnugol bangol fayida taw société mum nanɗa kamɓe jogui ñamde guertoɗe kamɓe pewnata kamɓe kirsata kamɓe ɓorata kamɓe pewnata kala ko noonne kadi liɗɗi ɗi ko noon tebbuli ɗi ko noon keeñe ɗe ha tenti noon to banggue jaramto musidɓe tedduɓe hande o alay saago garten e développement ɗum woni noon mi addaɗo henna yiyande seeɗa nde gajjel ka addi ko développement woni ko nalan komin jimanno baba maɗen woɗɓe wonde alhamdulillah Allah ne alɗini en no feewi saabu eɗen kuufi leydi ndi kuufɗen ndi ene tiiɗi huufɓe hono ndiɗo henno leydi e mawnude musidɓe tedduɓe e yaajde alhamdulillah eɗen kuufi maayo welgo eɗen jogii hande beeli mawɗi eɗen jogii jawdi orori eɗen mbaawi awo eɗen mbaawi ndema eɗen mbaawi ngaynaaka so tawi wonti ko ma ɗannoɗen nde nguuren moƴƴam ene haawni sabu so tawi en ɗannima tawete noon ngaynaaka tawete noon ko awo taweten toon ko ndema ene wonde fitram golle taw ko société ji fitram golle so haalama tan mbo ɗamini fitram golle yalti koye men ko ɗum addi kinɗe waɗede e nder men ɗum saabi ha kinɗe waɗa e nder men jafɗon seeɗa ɗum addi kinɗe waɗede e nder men saabi kinɗe ɗe mbaɗa ko ha mbawen dañde société ji pewnoji e nder men sabu so wiyama o ko gaynako tan ko haw wawa so wiyama o ko gaynako tan ko haw wawa dañde fermaji moƴƴi beele o wawa wurnodiɗo hen jawdi ha jawdi ndi yaltinana en kosam tew kiwir taw pop eɗen ñamto hen taw en tampani sabu so tawi ƴeewi gaynako tan gueɗe kewɗe
omo wawi wurnude ɗum on wawi wurnude sakke o ha sakke o yaltina kala ko eɗen cuɗoro e nder gaynaka ka ko noonne kadi gueɗe goɗɗe nani ha mbayno leydi so tawi en kaali baylo o eɗen gandi ko garɗinta koni heewi ɗum waɗi noon ko en alɗuɓe no feewi nguɗo hen no ngaalu woto jeeboɗen wonɓe jeese men ñande kala nana nawa ene nawa ha ganduɗa enen koyemen mbiɗen kala ko ɓawli jeeyaka e kosam eɗen billa ko jeyɗen ko woɗɓe ne pooɗe nawa hande ha ƴeewa hande so tawi a ruttima ko wayno Sénégal Mauritanie Mali Gambie ma taw ko garɗinan ɗen ko kala hoddi yimɓe nana garɗina ha batten sodde e maɓɓe ko hunde hawnide ha ɓurti ɗum noon musidɓe tedduɓe batten haqqillaji men e société hoɗo mo gajjil ka addi o saabu ko hakkude ndema e awa e gaynaka e fitiran golle en mbawa wuurde ko ɓuuri ɗo alhamdulillah hanki en ɓesni ha yooro heftimen en ɗannima gam yidde rijude yooro kono kadi ɗanndugal ngal yooro fii toon yimɓe ɓen donki artude tene kadi ɗannoraɓe ɓenane jooɗi ha hande ne paadi ala ko gasi so wona mahadi ɗum noon cakkaden koye men peeje ɗe ko hollum mbaɗen feere dañen fermaji men mbaɗen feere ndemanen koye men ko ene yona jeeyanen koye men mbaɗen feere mbawen nehde liɗɗi baɗɗi fayida wasa majjude culture men jeeyanen koye men mbaɗen feere gartiren mecce men ɗeɗo henna ñeeñagu ngu ko mecce ko gollal yo artu so artani ko haala heddoto so ɓooyi bonodiren gaybodiren taw en mbawa dañde hen haydara en mbawa wuurde ni en mbawa wuurde postan ni ala ko alay saago hankkadi ko haqqille gollata wona gaƴƴu jalo ko haqqilantagal masiŋaji ɗi goodi ko dental tan masiŋaji coode leydi hiife ndemanen koye men saabu hande en jillamɗo leydi Sénégal walla Mauritanie walla banggue goɗɗo mani ɓe gaddi masiŋaji ɓe kiifa leydi yimɓe ndema wona kamɓe gaare ɓe gaƴƴo ko haalis o noon koye men yaltata so eɗen jiiɗi ɓamtade haalis o koye men yaltata leydi men gollanen koye men ha mbatten yeyde gaynaka men garɗinen ha mbatten yeyde maaje men nehen liɗɗi ha mbatten yeyde mecce men ɗe ñeñagu gartiren ha ñeñen mecce men ɓamtoɗen musidɓe tedduɓe ɗum woni hande yewtere meɗen Weltare TV mbatten haqqillaji men no feewi ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr yo jaam Allah jogo on ha saha goɗɗo so jomiraɗo hoddiri miɗaldo on e dande leñol. ayo lele Africa yelitare salmini olel